Ta Malik Diallo. Jarama horejo tedduɗo jagorgal min to banggue miijam ndeɗo eɓɓade saria ende himmi no feewi ko nde moƴƴere ete kadi bindol ngol kam to ko min kam ko janggumi hen ko ina labti heddi noon ko bawgol sinude ɗum enen leydi men ko leydi jeerede te yoro ngo ina ɓeydo ñande kala ene waɗi kadi mbayligaji sato mbayluɗi gonkaji kewɗi e nder aduna he ha ko hande ko aduna o foof ha tengti e leyɗele mawɗe ɗe ene mbaɗi ɗum goƴa ko hande mo hormaki ɗum foof ene jogui caɗele hay to banggue miijoji yimɓe ɓe enen noon joguino ɗen tan koko wiyete ko yimɓe gandiri foore eɗen mbiya ɗum ɗo henne renoɓe ko fate dulli ko fate diƴƴe ko fate e waño kono yimɓe men so mbiyama foore tan gartirta ɗum tan koye hadde peƴƴugol leɗɗe nde wonde noon feƴƴannoɓe leɗɗe ɓe kañum ene jogui hen ko kutorto ha tengti e joom guese en ene kaaɗe feƴƴude tawa ngala ko lomtini ɗon ɗum waɗi ɓe kewani yidde liggodirde walla ɓe keewi dogde yimɓe fooreɓe joni noon to banggue rewindo kam hayso tawi waño ene rewinteno seeɗa e cetta kunal ko fate diƴƴe kam mi sikkani ni so tawi enen ene jeeno e neesu men wawde rende ɗum hande o ne wiye wonde maayo Sénégal ngo ene tunwi no feewi ete mi anda so tawi ni ɗum haɗata liɗɗi ɗi yañje e nder maayo ngo kono no mbirunomi ni ko ɓuuri tengtude ko wadde feere siina kuule ɗe enen noon leydi meɗen ko ɓuuri heewde ni yaɓɓata kuule ko laamu kañum e hoore mum kala nde laamiɗo walla ɓattiɗo laamɗo yiɗi wadde hunde hayso haɗama ɓooye juuɗe fof artat hen en jiiɗo ene Nouakchott eɗen joguino ɗo henne dadol leɗɗe ene renno Nouakchott hande ngol dadol leɗɗe wonti dartol natti wadde banggue mum fof wonti hande guure pattam lamiji ko noon kadi usine aji ɗi potano waɗede ɗo henne e dande gueji nde mbaɗama goppama ha ko addini mataw hande Nouakchott ne jogana kulhuli ene wawi waameji nawa Nouakchott caɗele goɗɗe ɗe ko to banggue enen poɗɗen ko wadde feere paggitoɗen saabu ɗum weeyo meɗen ngo ni koko boni ɗum noon sen paggitaki mi sikkani tawi ma wot ko ndenɗen joni noon faggitade nde enen naati e eɓɓade mawde ko wiyete la grande muraille verte kono noon eɗen teski golle meɗen kam ala ɗo jotti taw saabu ɗum ne wiye e nder duuɓi sappo pawɗi en mbaɗani hay gueɗe 4 e nder temedere ɗum ɗon kam enen tawi ko noon jaraten mi sikkani ni so tawi wadde oɗo police ma wat ko nafi en so ɗum yawti to banggue gueɗe kese ɗe ko banggue guirɗe ko jibinta to banggue posoneji e ko nandi hen e banggue pétrole e gaz ɗeɗo fof ko gueɗe kese garɗe kono noon nde wonde liggotoɓe hen ɓe ko joom ngaluji en mawɗi ko joom sembe en laamuji mbaɗino laamuji men ɗi kewani wawde falade ɓen ɗon bonandeji mbaɗata wadde police tan miɗa andi yonani ko ɓuuri tidde ko laamu o waɗa jogo sembe laamu noon jogoto sembe ko tawa ene hormo sariyaji muɗum tawa hay goto wawa diwnede sariya kadi ne tawa laamu ngu ene anda kadi wawɓe sodde yimɓeɓe so gari ngalaɗo ndewi kala etiɗo wadde ɗum ko lawol rewata e mum so ɗum waɗaka mbiɗa andi ala hen fof ko mbawɗen rende en jiini ɗo henne ko kuccitɗen ko en jii ɗo tan e sara Nouakchott yimɓe meɗen nani goyto dufgol mbalisaji e ko wayno gueɗe baɗe hono noon kono noon laamu fonno ko rokkude yeru hayso police ala tawa ko laamu rokkata yeru ko ɗum ɗo ko bonande ene bone e ɓesgu meɗen caloɗen wadde ɗum ni kono noon ko laamu waɗata ɗum rutto kadi fiya yimɓe muɗum ɗum mi sikkani so tawi ene wawi wonde tigui rigui mbaw e nder wattan haala mbiɗa jogui namdal wiide ne haɗa ɓeɗo jeeyaɓe e ngoɗo tafgo
wawde wadde pelle mumen to bange pelle liggotoɓe syndicat ji ha jolta hen hujjaji mumen darano haqqeji mumen mi famani holɗo ɗum fawi tigui rigui saabu ɗum so wiide wonde kamɓe koɓe dadiɓe walla ɓe mbawi rokkede joguitaji walla eɓe mbawi hay civil ene dokke joguitare ene jogo haqqe e wawde jogade joguitare kono noon ɗum mi sikkani so tawi ɗum ne yona walla wiide wonde eɓe foti ɗoftade ɗoftotoɗo mone fof foti ko ɗoftade saabu hunde fof waɗi ko juɓɓudi ɗo noon kam to banggue hadde ɓe kamɓe wawde yuɓɓude e pelle syndicat ji ɓe mbawa daranade haqqeji mabɓe ɗo ne waɗimin namdal e yidde e famde hol sababu ɗum ɗon